assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti e alluwal men tongowal dendagal ko janganoko. Ngal ɗo alluwal gotal sa wawi ngal a faami ngal ala ko windete e pulaar ko yaltiɗo, ala ko jangete e pulaar ko yaltiɗo, ko ɗo tan teskitoɗa mbawa ɗo. Waɗama noon dow, waɗama bange ma nano lesɗon joyi ha mbawa andude masɗe pulaar ko joyi tan kaaɗi. Woodi hen noon ko masɗe pooɗoje e masɗe ɗe pooɗata. Ɗum mammi dow to ha ganda ɗe pooɗata ɗe no mbayata e pooɗoje ɗe no mbayata. Alluwal dewgal hengal ene hen 19 alkulal. ɗenne ko ha mbawa andude ɗeɗo ɗe gona ñonde, ɗeɗo ɗe gona ñondiɗinaɗe. Sa namdoyama ɗe poti mbiya 19. Sa namdama labɗe ɗe ne poti daɓɓe ɗe mbiya 5. Sa namdoyama poɗɗe ɗe ne poti mbiya 5. Sa namdama alkule muume ɗe gona ñonde, ɗe gona ñondiɗinaɗe mbiya koɗe 19. Wata nani ay ɗeɗo 5, ɗeɗo 5, oɗo a e oɗo e oɗo i e oɗo o e oɗo u ko masɗe pulaar ko 5 kaaɗi. 5 noon sa yiɗi fodde ɗiɗi wona fooɗi. Ɗum saabi waɗa ɗo 5 ha ganda ko ɗe 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. A nani fooɗani, a fooɗi, e fooɗani, e fooɗi, i fooɗani, i fooɗi, o fooɗani, o fooɗi, u fooɗani, u fooɗi. ɗeɗo noon mbiyete alkule muume ɗe gona ñonde, ɗe gona ñondiɗinaɗe. Sa namdama no foti wi 19. Ayi wadde ko ba, ɓa, ca, da, ɗa, fa, ga, ha, ja, la, ka, pa, ra, sa, ta, wa, ya, ƴa. ɗo e ɗo noon ko luural. ɓe ne mbaddi hen qa o, ɓe heeɓi ko koƴo mbolta mbatta. ɗum saabi ɗo e ɗo ko gotum. ɓe hen ko ɗo jaari, ɓe hen ko ɗo jaari. So guel ɗo wiyete ko koƴu mbowal, ɗo wiyete ko qa. ɗeɗo ko 4 wiyete ko ñonde. ay nani nayi nani ko na, ma, ña, ŋa. ɗum woni ñonde ma ko 4 nanɗon. ɗone ko 4 ko mba, nda, nja, nga. ɗeɗo woni alkule ñondiɗinaɗe. Ndenon so fof rendi hawri ko 32 alkulal. 5 labɗe cer, 19 muume ɗe gona ñonde, ɗe gona ñondiɗinaɗe. rewi hen ko 4 ñonde, rewi hen ko 4 ñondiɗinaɗe. So rendi rokkuma 32 alkulal pulaar ko ni foti. ko ɗum jangete hen. Ngal ɗo alluwa ƴettata ko ngal gotal toppirɗa ngal mbawa ngal
so namde ngaroyi e ma a namdama alkule laaɓɗe daɓɓe ne poti ganda ko ɗe 5. a namdama masɗe pulaar pooɗoje ne poti mbiya ko 5. a namdoyama a wiyama ne foti alkule muume ɗe gona ñonde ɗe gona ñondiɗinaɗe mbawa wiide 19. sa namdoyama alkule muume ñonde mbawa wiide ko 4. sa namdoyama alkule muume taw ko ñondiɗinaɗe mbawa wiide ko 4. alluwal ma nan ɗon ƴettu toppitoɗa mbawa ɗum mbasa amde janga ɗigga. gandal namdi ko jange ɗigga. kala ka anda hen eto ƴewde bawɗo o ɗakkoɗa sara makko omo haalanma aɗa winda ha gonta gonta windiyanke ha gonta jangiyanke. won bindiyanke won jangiyanke. ɗum noon ko ma gona bindowo gona jangowo ɗum heeɓo. a ronki yaade noddu en e numéro men 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li. on saaha ma yi en gara caggira saggere ma a saggay noon ko ɗum yiɗa. alhamdulillahi rabbil alamina. kadi an kadi jiɗɗo kadi dañde heno jahata ko ɗo wiyete YouTube jaha binda dental diine poɗa di o mbaɗa TV. on saaha jiya toon ko woni toon ko fof nan toon moftanima guila alkule gadiɗe ɗe hayti cakkitiɗe nan toon moftanima an jiɗɗo yidde andude famɗum wiya toon. o ko musidɗo mon guiɗo mon almuda mon nder e boowal Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama wa salam. ƴette kuɗi mon e carnet ji mon bañiron jangon ɗigga. wassalam.